ina ganyanga suka jonta mi de walu bola de wala alama alama wala ma bin na ma de jam diro di go na ma se na do na di de do se le mi ma bula ful ba ni be ja bi ja na mu fu da sa kan la ramono fi goto mon fof inde mum e yettode mum to min gande non hande boggol gol no wadi chadel no fi wonande noddobe saw jojo fof ko wodo nodditido wi laabani wala musico laabani wala ronki natude ewa e dum de kam ko bawdi Allah wana sagoji men sanna sagoji men ko kala gardo nata hedo kadi ko laabi so hali ka tawi men baaw hettade haa woni tan ko ga kam e yewtere de to amga e kabile ga kala sawtu gummido ton ko buri hen hewde ene laabi saha sa non joomum hala kan ya ha nyondibe sedo boccito mi anda ko ko rezo mu wano non kono do kam ordinateur yimnen do di fof goten fo kam ene rewi lawol ene laabi ene nyaago bandiraabe tan yafuya so tawi won no be donki hettrade ko be bela kono gan non do waqtu su yontin ko mi sidde men Ahmad Badde so ya hewno arde e kono en jiyanima
Kokoriko International ha hande dey koy modon min gondi e min calminon e min biorne kadi bismillah modon e radio Kokoriko go ganduda kadi ko radio modon go ganduda goto mon fofni jogi henne yende e kala kadi ko haali na way hettede so Allah jabi dum non min bi'on tan bismillah mon so Allah jabi joni joni mamin ngare modon yimbe jeewa golle de no mbata yarudi en ƴeewi noon Amadou Badde e ɗum ɗo enne en donki taw heɓde mo e ɓoggol he en jiyanimo ko kanko fonno wadde nde ɗo yewtere joni joni kono en donki taw heɓde mo inchallah ma en ƴeew feere joni en calmini musidɗo meɗen ceerno Oumar Ndongo eɗen mbiyamo kadi bisimilla makko eɗen mbiyamo bisimilla makko e radio Kokoriko International Thank you.
fof inde mum yettori mum ceerno men Oumar Ndongo mo Marda min mbima mo Tule Oole Seydi Ndongo min calminima min juurimama kadi emin mbima bisimilla maɗa e radio Kokoriko International. Eɗen gandi hande ñalawma o fonno waɗande nder yettere ko musidɗo men Amadou Badde e Babo Nene Ba e o kono noon Amadou Badde en jiyani ɗum kono en coynima e ɓoggol he musidɗo men Babo Nene Ba ko wona ɗum ko eɗen mbiya Babo Nene Ba bisimilla makko e radio Kokoriko International. E kadi eɗen ciftina bandinaɓe tan ko nderɗon yewtere footi yaade joni so tawi en ƴewtima en jiyani kadi Amadou Badde e gonnoɗo sababu ha Amadou Badde heeɓi yewtere nde kañumne kadi ari ɗo eɗen namdoma so tawi ko Amadou heɓani arde omo ari lomtade ɗum walla